page 532 et 533 ka tafsir Alqur'ana de, sura 55. Rabbul mashriqayni, kanko ni jeyɗo fuɗirɗe ɗen ɗiɗi, fuɗirde nangen e lewru ndu. Wa rabbul maghribayni, jeyi mutirɗe ɗen ɗiɗi, nangen e lewru ndu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, kon ɗum e nemaji joomi moɗon ɗi, tukaddibani, wonɗon fennude, ono yimɓe jinna. La shay'in min ni'matika rabbana nukaddibu. Marajal bahrayni, kanko ɗeltimaji ɗen ɗiɗi, maayo welgo ngon e maayo lanɗal ngon. Yaltaqiyani, hiɗe fotta nder ton, kono baynahuma, hakkunde majje, barzakhun, heedode, la yabghiyani, ɗe bewata, ɗe jillondira. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, kon ɗum e nemaji joomi mon ɗin, tukaddibani, fenno ton, ono yimɓe jinna. La shay'in min ni'mati rabbika, min ni'matika rabbana nukaddibu. Yakhruju, hino yalta, min huma, e nder majje kanje ɗiɗi, al lu'lu'u, kange lu'lu'u, wal marjan, e kange marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Wala huwa, kanko Allah wodani al jawari, dogayɗe ɗen, al munsha'atu, tagaɗe ɗen, fil bahri, ka nder baharu, kal alami, hakke ko ɗen janɗi, hiɗe way wano pelle. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Kullu man alayha, kala kon kon ka hoore leydi ɗo, akhi, fanin, ko lannay ɗum. Wa yabqa, heddo, wajhu rabbika, yeeso joomi ma ngon, dhul jalali, jomiraɗo mangural, wal ikrami, e teddungal. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Yas'aluhu, hino torade mo kanko Allah, man fi samawati, kala wonɓe en kammuli, wal ardi, ka leydi, ɗulle hiɓe heɓude. Kulla yawmin, kala ñalande, huwa, kanko Allah, fi sha'nin, himo e nder fiyake, himo e nder programme ɓurɗo o yahankin. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Sanafrugu lakum, Allah wi, aray men jarribo o, ayyuha thaqalani, kono yo yoora ko e en ɗiɗo. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ya ma'shara al jinni, kono e dental jinnaji, wal insi, e yimɓe, in istata'tum, si on wawi, an tanfudu, nde si'irton, min aqtari samawati, ka seraji leydi, ka seraji kammu, sortoɗon e ley kammu Allah ngu, wal ardi, e leydi ndin, ka seraji mayri iwon e hoore leydi Allah ndin, fanfudu, awa si'e yahon ton, hara ton on huway kala ko faala ɗon, hara ala nango, ɓa ton hara ko on non jeyi ma nandi, hara e ton ko goɗɗo jeyi. So on wawi ɗum, waɗe ɗum. La tanfuduna, on wawata siwde illa bi sultani, so wona wondude e dalil. Aya on noon himo mari firogo, paasugo kadi safe, harana faasugo, harana ngo firo ɗo. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Yursalu, wurtete, alaykuma, e dow moɗon, shuwazun, sila, min narin, immorde, shuwazun, mbollan, min narin, immorde yiite, wa nuhasun, e sila, yuppe e mon, fala tantasirani, on wata wallindirde. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fa idha shaqqati sama, si asama on sekama, fa kanat, o latike, wardatan, haakojo, kaddihani, wono guril. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fa yawma idhin, nden nyande, la yus'alu, landitotako, an dambi, la yus'alu, landetake, an dambi, gay bakkatu mum, insu, neɗɗo, wala jannu, na jinnawi, landetake, no andani haray hoore mum. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, wayliten. Yu'rafuna, yu'raful mujrimuna, bandi ɓen anditirte nde nyande, bisimahum, mandeji maɓɓe ɗin. Fa yukhadhu, ɓe nangire, bin nawasi, jubuji ɗin, wal aqdami, e teppe ɗen hawtindire e haɓɓe. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, kon ɗum e nemaji joomi mon ɗin, ono yimɓe jinna, tukaddibani, wonɗon fennude. La shay'in min ni'matika rabbana nukaddibu. Wona hunde e nemaji joomi, e nemaji ma ɗin, ko ayyo joomi amen, min woni fennude, fo miɗen gomɗini. Hadihi jahannam, ngeɗo ita jahannama, allati, woni nge, yukaddibu bihal mujrimun, nge bandiɓe woni fennude. Yatufuna, hino wangine, baynaha, yatufuna, hiɓe jindine, wangine, bayna, hakkunde magge, o bayna hamimin, e hakkunde fatuɗan par, hamimin wulɗan, anin fatuɗan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Waliman khafa, no wodani kala on hulɗo, maqama rabbi, daroyego leeso joomi makko, jannatani, jardin ji ɗiɗi. Fa bi ayyi, en, e aljannaji ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Dawata afnanin, marɗi calɗi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fima, nder majji, aynani, canɗi ɗiɗi, tajriyani, ilayi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fima, nder majji, min kulli fakirin, kala muyanteje ɗen, zawjani, ɗiɗi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Muttaqina, ko ɓe soɓɓindotoɓe, ala furushin, e dow ko ɗum woni andanɗa hoore ma piloji, bata'inu, ala furushin, e dow danɗe, Bata'inuha, nder majji on ko we'iti kon daraje ɗen, min istabraqin, koye morde istabrak. Wa janal jannatayni, dimɗe aljanna on dani no ɓatti ha. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fihinna, no ka nder aljannaji ton, qasiratu tarfi, sonnaɓe raɓɓinɗinaɓe darɗe, ɓe darata si wona modi maɓɓe. Lam yatmithunna, memali ɓe insun neɗɗo, qablahum, ko adi modi maɓɓe ɓe, ɓe okka ɓen ka aljanna ton, wala jan, wona jinnawil. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ka annahunna, sikkay ɓe, al yaqutu, ko kamɓe, ko ɓe kanŋe yaqutu, wal marjan, e kanŋe marjan, hakke ko ɓe laba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Hal jaza'ul ihsan, taw si joddi moƴƴiri ndin wodani, ilal ihsan, so wona moƴƴinɗo golle kadi, ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wa min dunihima, ko wori ɗin aljannaji ɗiɗi, jannatani, aljannaji go'o kadi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Mudhammatani, ɗin kadi ko ɗi haakoji ɗiɗi couleur majji o. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fihima, no e nder ɗin kadi, aynani, canɗi ɗiɗi, naddakhatani, pullitotoɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, kon ɗum e nemaji jomi mon ɗin, ono yimɓe jinna, tukadhiban, won ɗon fennude. La shay'a.